kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe ten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Kaburuji mon e demgal Pulaar ko tonte États-Unis puɗɗoɗen administration makko kanko Donald Trump ɗum noon département justice puɗɗima joni koye pour heftude kayitaji kala américain ji wiyeteɓe américain ji ɓe jibinaka ɗo hen non ko yimɓe ɓe jeyanoko ɗo e leydi wayno ko ɗo sa joni ɓe neldi kayitaji kewɗi walla letturuji kewɗi toon to tribunal uji gouvernement fédéral pour andinde ɗumen wonde ɓe gummumi ɗeɗon koye ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa hewani waɗede ɗo États-Unis ko en teskira tan ko tugui hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi ha hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi en wayno ko kamɓe gouvernement fédéral mo États-Unis ɓe meeɗi wadde ɗum tan ko laabi temedde tati ɗum noon donc en wayno keisuji sappo e goho par hitande mbaɗat ɗum donc oɗo sa joni en wayno ko kala yimɓeɓe kayitaji mumen kefta pour nature wonde citoyen ji américain ji gontata ko résident ji ɗum noon résident tugnaɗa hande kuule amérique résident jomum ne wawi déporté so tawi wonkoɓe tuumi e muɗum e kadi en ko arti ko yelte kayitaji kadi ko kala mo citoyenneté muɗum hefta ɗo e leydi en wayno ko kala bénéfice aji ɗi joguino hen ɗum fof ko heftere ɗum noon ko jiita e ɗum ɗon hono kamɓe kadi gouvernement fédéral ɗum noon ko gouvernement makko kanko Donald Trump e nder ñalawma oɗo kadi ɓe kaali kadi mbi neɗɗo goto biyeteɗo kanko hoore makko Manuel Rocha ɗum noon ko neɗɗo ko keɓɗo kayitaji ɗo e leydi he kono noon kañum hoorumum jaɓi wonde caggal nde nangga wi wonde ko meeɗi wonde espion pour leydi Cuba donc ɓe mbi wonde koɓe keftoɓe kayitaji makko ko wawi wonde fof oɗo sa joni wayno ko kamɓe immigration surtout e laamu makko Donald Trump oɗo sa joni kadi ɓe ɓeydi dole mabɓe no fewi ko fati heftude won kayitaji won ene tuuma noon hawnaki ko ɓuuri jofade en ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe tek ene mbaɗa fraude aji ɗum noon ko tonto surtout Minneapolis taw ko yimɓe ko surtout yen yimɓe jeeyaɓe toon origine men toon to Somalie. Habaruji men États-Unis hande toon to Virginia tugnadi kadi ko yalti toon to CBS News hono kamɓe Cour suprême gonɗo toon to leydi Virginia ɓe ene wandi oɗo ñalawma hande ɓe mbawi riwtude kala woteji bannuɗi toon woteji ɗi noon mbanno ko yontere ɓennude pour waylude hono kamɓe kewendi kamɓe démocrate en wonande toon e leydi Virginia ɗum noon ɗiɗon woteji en wayno dokkunoɓe kamɓe démocrate en so jonɗe nayyi ko jiiɗa e koɓe joguino ko wawi wonde fof Cour suprême hande tugnadi kadi habaruji gummi toon kamɓe Cour suprême ɓe mbi ko peeje baɗade ha ko ɗiɗo woteji mbaɗi ɗiɗo woteji ne wayno ko ɗeɗon peeje ne violi walla ne jaɓi kullal sappo e ɗiɗi ɓe yal ɗum noon ko section constitution to Virginia wiɗi wonde ko donc tugnade hande ko kamɓe Cour suprême go mbi ɗum noon ɓe mbi wonde tawde ko yeɓɓi ngal ɗo kullal ɗum noon no votirani hol peeje baɗaɗe ha hetti ɗon ene wayno ko ɗum waɗi donc voteji baɗanoɗi oɗon saaha foof oɗo saaha joni kamɓe Cour suprême ene wayno ɓe annili ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa en ko perte mawɗo wonantaɓe kamɓe démocrate oɗo saaha joni e surtout en koɓe ɗaminno wonde ko hawnaki kene wona e million e feccere neɗɗo taw ko Virginia naji votini toon ɗum noon mbi wonde ko voteji ɗi no mbaɗirani ko voteji jaɓɓol lawol ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko haaliji gonɗi oɗo saaha joni hakkude kamɓe républicain e démocrate en surtout en kadi e jamirore kanko Donald Trump wonde ko kala nokkuji ɗi mbawɗi wonde surtout état les républicain yoɓe mbad peeje fof beele ɓe ɗo e ɓuura hewde jonɗe ɗum noon ko sarɗiyankoɓe beele ɓe mbawa continde halfude toon to congrès gonɗo toon to Washington. hande to ummi toon to Washington noon kanko Donald Trump e ndel ko haali hande o wi wonde ko kamɓe Russie naɓe e kamɓe Ukraine naɓe mi jaɓi wostodirde ken wona ujunere prisonnier ji ɗum noon ko wonɓe hakkude mabɓe ɗum ɗo fof noon ko sibabu bunde feeto wongo toon ko feeto ko mbiyata Victory Days ɗum noon ko toon to Russie ko balɗe tati ɗeɗo henna kamɓe Russie naɓe e kamɓe Ukraine naɓe fof koɓe ñifɓe jeygol hakkude mabɓe ɗum ɗon kadi ko wawde ƴewde kadi haaldude ko surtout henna beeɗa ɓe mbawa hawrude won gueɗe won wawi wonde fof ene wayno ko seselo fof fuɗɗi ko hande jeetati ane donc ma continue ha ɗo e ñande jeenayyi tugnade hande habaruji gumi toon e ɗum ɗon e ɗeɗon balɗe kadi ene wayno ko kamɓe Russie naɓe kamɓe Ukraine naɓe maɓe gostodiri kadi ken wona ujunere neɗɗo prisonnier taw ko nangganoɗe sibabu ɗo guerre gonɗo hakkude mabɓe toon to Los Angeles ene wayno ko neɗɗo goto taw ko républicain kañum ko candidat pour wonde toon maire Los Angeles oɗo neɗɗo noon ko kañum hoore wonno koye télévision ngaji o wiyete ko Spencer Pratt ene wayno tugnade ko haali o wi wonde ko mo jogaki expérience o jogaki humpito no fewi ko fate politique kono omo andi mo jogui haqillantagal e miijaji holko wawi wallude ha wawa waylude caɗele gonɗe toon to Los Angeles ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ɗo Spencer Pratt jaarowo duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi ko républicain kadi ko candidat e oɗo saha joni sugnade hande sonde juji jaltuɗi henno ko kanko woni tataɓo ɗum noon ko pour hawnaki jogade chance wonde maire républicain wonde maire no Los Angeles noon ko hunde wayrude yeede guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati caggal nde kanko biyeteɗo Richard Riordan ɗum noon nde woni maire ɗum noon ko tugui hitande ujunaji ɗiɗi e goho tugnade hande gardiɗo bureau politique toon to oɗo journal biyeteɗo politique o wi wonde ko hunde jogorde sattande kanko biyeteɗo Spencer a wadde haqqillaji yimɓe Los Angeles naɓe ko kanko républicain surtout kadi ko kanko mo ganduɗa mo ala expérience haysinde ko Donald Trump suuɓimo on wawi arde wona maire toon to Los Angeles o wayla caɗele gonɗe toon to Los
Los Angeles surtout en cifro en bi wonde ko républicain surtout arde wonde candidat e leydi ko mbiyata Pulaar dum non ko démocrate en ko hunde nde weban ko way wonde fof lewru novembre hitan ujunaji nogas jeegom ko nden be votata subade holgono ton to maire surtout don ko kanko Karen Bass en wani ko kanko wade mako kadi ko jiddu wonde candidat Karen Bass non e wani ko wonno ko saddi yanki ono e wani ko kanyum woni hande maire sibabu ni cadel non gonde affaire hakkunde mabbe kanko e Donald Trump e kanko maire mo Los Angeles e kanko gouverneur mo California dum woni odo sajun dum woni kanko Donald Trump o subi hono Spencer Pratt yo ya woni candidat maire to Los Angeles. hande khabaruji men na États-Unis encore tungnade hande ko anda en wayno ko won nyaw gotu kadi ngarngo odo sa joni hawnak nyawngu en hula ma lomto hono covid garnodo gila hitan ujunere temer jene gila hitan ujunaji dide sappo jene ngudo nyaw ko dum biya dum ko hantavirus dum ngudo nyaw ko buri hewde ko anda ko nyawngu so tayi yimbe ngoni en der ladde e surtout yen wonna bikon ladde so tayi ciofi mumen memi bandu neddo ko way wonde fo tungnade ngudo nyaw ko anda hen ko yimbe didi debbo e gorko jeyabe ton to Argentina ko kanyum gonno e boto goton wonno e nder maaji be don yimbe kadi be jeya ko nokku biyetedo inshallah ton to Argentina e kadi tungnade hande ko kanko docteur Mozaro kanko woni mawdo se ko wiyete infectious disease ton to America ko haali conférence wi ton ko be don gidi hebde nyawngu parce que kanyum en ko mon dewno ko ciolli walla dum goni ko wonde fo nyawngu o sa joni tungnade hande yimbe toppi be ko fate cella ton to organisation mondiale de la santé bi wonde ko nyawngu hulbinaki ton fe parce que o sa donc tungnade hande organisation mondiale de la santé tugi nyawngu ko yita hawdo sa joni en wani ko yimbe tatotan may hen yimbe won yitabe kadi gondi en hande taw ko yimbe joyo non ko yimbe wonnobe basu e odo kado lan ko way won fof en gudo nyaw en wani ko kambe organisation mondiale de la santé e ben jokkondire leydel fof surtout en hasini ko États-Unis yaltino e organisation mondiale de la santé hande en wani ko service aji men toppiti ko fate nyawuji dabuji walla nyawuji baadi non en jokkondire mabbe ko kambe odo organisation pour ƴewde hadde walla ƴewde holto nyawngu holno habira ha dartina taw yaajan way won fo en hulawdo so tawi wonto nyawngu woni bang goddo taw be jitan jomumen surtout taw wona beedo tan wonnobe kaadon lan hawnaki dum do kadi ko jogor wonde cadel cellal wonande aduna sifti don tan ko hitande ujunnaji di sappo jeenay ko non nyawngu kadi yitirani ummi won leydi ha yette aduna fof dum woni covid-19 khabruji min États-Unis hande tungnade kadi kongol gomigol e kuno makko kanko Tom Homan kalfinade ko fate problème uji frontière uji dum nan neldado so Minneapolis cakalde kanko Alexis Pretty fella nde ko mi namdi be mbi wonde holko wadi odo sa joni dille nati nanede ko fate yimbe immigration nabe jenirano e galleji e ko way non o wi wonde nde namda wonde ko kanko immigration be nati wadde ko badanno ko o wi ala be natani on namda holko woni sababu joni dilum ngala o wi wonde ko hawnaki be mbayli peji no badanno ni o siftini non kanko tan mono wonde ko neldama ton to Minneapolis wona nyaagede yo yaton ko Donald Trump yamri mo yo yaton pour fitnaji gonno tondi belo musidi non fitnaji o wi e wiide makko kanko Tom Homan nde war ton de enen wayno jokondire en yimbe hoolaabe wonbe ton dum non ko hohobe wonbe laamu e surtout en ardibe kasoji gon ton o wi wonde ko tuginde wari ton ha faade odo sa joni be dañi yimbe wallindirobe mabbe wonbe kasoji wallude be yide wonde on wiyata bonbe do goni immigré nangude men donc o wi wonde ko gile den dum non ko gile nde wari tonde en wayno ko situation ton to Minneapolis kure mawdi gondo ton en wayno ko fuddima daji kono wi wonde ko Donald Trump ko addira do e laamu surtout manda mudum odo ko leydi Amerique nayi cubi dum pour kanyum hoore mum yo ar bella wada woni yaltine leydi ndi kala yimbe immigré ji wonbe do en be ngala kaytaji walla yimbe be mbiyata e criminel en ko way wonde fo dum do ko kanko Tom Homan haaldum ko jida dum kadi en wayno ko yisa hande wonde ko kambe immigration sibabu be kutro wonde ko kala mobe nyaawi do en be naw dum e leydel godde ko na leydel mumen woni yimbe hawbe nan kanda kanyumen taw ko candidat ko wannobe kaytaji pour sonnade do ko mbiyata ma asylum en wayno kanyum hen ko men ko buri hewte hen puddima saltade biidi wonde ko kanyumen jida hankadi wonde do en jalti hen donc tungnade ko anda odo sa joni en wayno ko kambe immigration be jogino ken wona seppo jeedi ujunere temed joined taw ko yimbe be ganda en yamirabe itabe do e les États-Unis nawta ele de ganda da tawana leydel mumen anda ko non andi kanko Tom Homan e ko nder ko halde dido journaliste uji CBS o wi wonde ko en wayno ujunaji sappo jeedi temed joined en wayno gitame leydi hen nawama ton to leydele de ganda wana leydel mumen tungnade handi ko haali kanko Tom Homan o wi wonde ko gouvernement Donald Trump deuxième mudum odo manda en wayno ko kala yimbe be ganda fonnobe yeltinoto do en itabe do odo sa joni nawabe ciagal leydi ko 2% e yimbe be ganda be jofi wonde ko be noddumen kambe CBS ko be namdi kanko Tom Homan en hisa joni capande jeedi ujunere temed joined dum ko kawuji di ganda
ene nam dabube sordade do États-Unis ko buri en hewde wayno ko kambe immigration en wayno ko buri hewde dido kawuji be bindi letruji fate nyaawobe pour wi dumen en wayno ko yobe dartin kala ko fate dabbugol sorna do leydi ay dum non kadi ko hunde de ganda en CBS wibe est ce que dum do wana hunde yabunde law ko wonde fo en kadi CBS ko teskiri wonde ko dum do hunde be puddi wadde dum tan ko lewru octobre tan ujunaji didi no gas joy en den kadi en woni ko kambe immigration e lamma ko kanko Donald Trump pellis be neldi batake fate kala nyaawobe immigration wonbe do en wiidi wonde ko hadumen d'abord ƴewde ni wonde ko est ce que neddo ni ede jogi hagge jabbenede fate codugol mum do e do en yobe kalan jomum wonde ko ene wani ko nawtete ton to leydi ni wana leydi mudum donc dum do fone jeya e gede ganda o do sa joni kambe yimbe hewbe kambe CBS be mbi wonde ko yimbe hewbe ganda haysube wala dartinbe abani men pour sona do leydi ne ko sibabu ndi jida wonde nawtete leydele ni gona leydelu men ko way wonde fof dum do kadi ko peje den ganda kambe immigration be continue wadum o do sa joni dum do ko jokkondiral kambe CBS e Tom Hammer ko non CBS inteskito hande wayno ko do jaatin do États-Unis ko famde fof no gase nay ujunere na do ko nando e leydi ko ndokka yamiroro il faut ko jalta leydi sibabunde kam immigration be jabata dabbale surtout ko fate sorna do leydi kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar Brigade international gitarden ko tontorom hono kanko Marco Rubio ministre des affaires étrangères mo États-Unis wonno ton ko jillu amno fotte hono papulewo gardido église catholique de tontorom tuknaade kadi ko yaltino wayno ko kanko Marco Rubio haysinde wonde o haalandum directement e nawono ton ko ƴewde hesdisinde cehilagal wala jokkondiral gongal hakkunde gouvernement mo États-Unis surtout e lamu makko kanko Donald Trump gardigo makko kanko papulewo gardido église catholique gonɗo ton tuknaade koye kongol gumingol tonto Vatican ɓe mbi wonde ko jillungu o wonno ton ko ene wayni ko kamɓe ɗiɗo ɓe mbawi haldude gueɗe kewɗe tunnade koɓe kaldi noon ɓe mbi ɓe mbawi haldude situation gonɗo ɗo sa joni toon to Moyen-Orient e kadi gueɗe patuɗe en intérêt ji mi ganduɗa en gonɗi kamɓe leyɗele aduna ɗe foof ɗe jogui ɗum noon e tunnade kadi koɓe kaali ɓe mbi wonde ko kanko batu ngu ene wawi kadi haalde wawi kadi tinnude jokkodiral walla jokkodiral gongal hakkude États-Unis e kamɓe toon gardigu makko kanko pop e ɗum noon kadi ɓe mbawi kadi wiide wonde ko kamɓe ndenni miijo woto yiilade jaam e wawde kadi yiilade kala ko teddinti innamade ko wonde fof ko kanko Marco Rubio kadi fotte secrétaire d'état mo toon to Vatican haysinde nguɗon batu ene wani ala tawaɓe kono en wani ko kanko Marco Rubio nde o yaltinde kadi o haali o wi wonde o gonɗini wonde ko papa liggey muɗum ko ƴewde jaam kono kadi ko ƴewde kadi gonga kadi yo haala surtout yenn ko fate Iran fotani joggade bombe nucléaire ko way wonde fof kanko papa o haali wi wonde ɗum kala ko addata fitinaji walla kala ko addata mayde innamade ɗum wonde woni kamɓe église catholique ɓe ngala hen donc siftini ɗon tan ko ñande nogas jeene e lewru mars ono kanko ene wayno o windino toon to social média makko wi wonde ko ɗum noon ko tawi mo huccite en sanamu Isa o wi wonde Isa woni ko Allah donc ko Allah kadi kaɓanteɗo pour jaam e kadi en wayno ko Allah kadi calotoɗo kala ko fate guerre hay goto fotani hutorade wonde Isa pour wawde wiide wonde ko ɗum woni sababu en yahata toon to guerre o wi wonde wayno ko kanko on Allah kañum hoorumum heɗota ko kala mo ganduɗa kala baɗowo duwuji walla kala juulowo mo ganduɗa en taw kañum hoorumum kadi ko sibabu muɗum ene ummini ko fite fitinaji walla guerre donc ene wayno ko awɗon Allah ene sali kala ko wate guerre ko ɗum waɗi kanko Donald Trump en yande 12 lewru avril kanko hoore makko jaabi pop donc wonti kanko Donald Trump watti hutoraji ƴattoje pour mo bonna inde hono paple o ko way wonde fof ni wani oɗo sa joni jillu makko toon Marco Rubio kañum hoore makko catholique toon to Rome ɗum ɗo kadi ko ƴewde hesɗitinde walla titnude cehilagal gongal hakkunde Donald Trump e gardiɗo église catholique gonɗo toon biyeteɗo Pape Léo siftini ɗon tan kañum hoore mum ko américain habruji men international hande ko anda toon ko fate haare wonde hakkunde kamɓe États-Unis Israël e Iran en wayno ko oɗo sa joni hono kamɓe militaire uji américain ji ɓe mbi wonde ɓe mbawi fellude werlade bomboji e laaɗe ɗiɗi taw ko laaɗe badɗe pétrole ɗum noon ko laaɗe Iran e hadde ɗumen jofde ɗon e tufde gonɗe toon to Iran ɗum noon ko ña aljuma hande ɗum ɗo fof wiide mabɓe e wiide américain ji ɗum ɗo ko sibabunde ɗeɗo laaɗe jaɓɓi kuule ɗeɓe cosi surtout en e bloqué mo kamɓe États-Unis mbaɗi ko way wonde fof kanko Marco Rubio kadi gonɗo toon jillu muɗum toon o wi wonde koɓe paadi hande jabol ummade toon to Iran ko fate proposition baɗaɗo ñande aljuma hande o wi donc o wiide makko kadi o wi wonde koɓe ɗamini ha hande jabol ngol eɓe ɗamini kadi ne wayno ko Iran ma jabol taw ko haala killifaka kanko président Trump noon e nder ko haali hande o wi wonde ko ceasefire gonɗo hakkude mabɓe kamɓe Iran o ene wayno ha hande ko koko continte o wi kono ene wayno ko omo rentini Iran so tawi tan wonde ko ceasefire ɓe respectani ɗum ko kamɓe États-Unis ɓe jogoto fiide kadi Iran pigal bongal ɗum noon kadi ko kanko Donald Trump windi ɗum e nder média social makko
ha hande khaburuji men international gaddido trésor mo leydi e États-Unis mayno be mbadi kadi sanction ngaji hande dum non ko compagnie ji walla yimbe be ganda en odo sa joni liggodirobe walla supportube Iran dum non tungnade ko mbadi sanction ngaji badade hande be jofima ken wonde yimbe sappo walla compagnie didon e wiya e wiide mabbe kanyum koyumen en balla Iran walla ni kutro dronaji Iran walla missilaji Iran pour programme mum donc en wayno ko kambe département trésor en wayno didon sanction be tobima hen compagnie ji gondi ton base di ton to Chine compagnie ji baadi ton to Dubai Hong Kong Belarus e kadi en wayno ko kambe département trésor kadi be mbi wonde ko dido compagnie fo en wayno ko ballata ko kambe Iran e harande be goni odo sa joni contre États-Unis hakkunde France e Algérie en wayno odo sa joni be goni ko jewde hesdisinde jokkodiral diplomatique gongal hakkunde mabbe donc ndaminana hande hono gardir forces armées France on kanko biyetedo Alice Rufo mo tawtere cérémonie bado ton to Algérie dum non ko cérémonie boneji bannodi ton hitande ujunere temedde jana e capande nayi joyi taw ko mbiyat dum ko yimbe waranobe ton to sétif odon nyalama kadi be mbi wonde ko datibe France nabe dum ngomiteru France nabe en wayno ko kanyumen jane e sepanobe taw ko Algérie nabe mbari en hewbe way wonde fo en kanko ministre public ko fati forces armées o yadde ton ko ambassadeur gondo do ton mo France gondo do ton to Algérie biyetedo Stéphane Romatet kanyum horu mum nodditi non don son français e lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi taw kambe Algérie nabe odon sa e jamir ken wona sappo e ɗiɗi neddo taw ko France nabe diplomate yo jaltu leydi mabbe dum don kadi ko sibabunde e wiide mabbe kambe France odon sa ko Algérie weltaki sibabunde kambe France be supporti Maroc ko fate hare wonde ton to Sahara occidental ko wonde fof kanko ambassadeur France gonno ton Stéphane Romatet en won damina en wayni ko à partir de hande mo ruttu ton to jonde makko wonde son ambassadeur mo France ton to Algérie hande ton to Niger tungnade kadi ko yelti Radio France International en wayni ko laamu militaire ngongu ton to Niger nyande aljuma hande bi yefti décision dum non ko yamirore wiide wonde ken wona sapodi galleji jandiyankobe walla compagnie ji jandiyankobe en wayni suspendama ton to Niger dum non e wiide mabbe kadi ko buri hewde didon galleji jandiyankoji ko galleji jeeado ton to France adum non der communiqué ko haali en limti en hono Radio France International France 24 France Africa Media LSI Africa en AFP dum non ko agence France Presse TV5 Monde TF1 en wonde Jeune Afrique e Media Part dido foko dum do ko galleji jandiyankoji limtade kono ko sifti don tan Radio France International France 24 kanyumen ko men suspend no gila balde tan ko tiagal de coup d'état baddo ton to Niger radio britannique BBC kanyum horumen wani suspend no gila mois de décembre 2024 hande tungnade ko Radio France International o de décision suspend de galleji jandiyankoji ko buri hande hewden to ko français balde ko adi jonde jogorne wadde ton to Kenya dum non ko hakkunde leydi l'Afrique e kambe France ko ay won fof ndedo jonde kadi no wayno jonde wietende Africa Forward dum non Niger e Mali Burkina Faso kanyumen ko men jaake leydel jogordo tawe ton ko ay won fof kadi ton to Niger mbi ko sappoitati journaliste nangama ton didon journaliste ko journaliste Niger na ligotonobe e galleji mediaji taw ko galleji di jaake leydi dum non kadi ko no wayno ko kambe Niger ben continue kambe no wiide wan ko ala sago dido galleji ben dartin dum sibabun ko beydoji fitnaji ton to Niger khabaruji ben international to Senegal en woni ko polémique woni ton dum non ko podindiral dukoji wal jettundiral woni ton hakkunde ka député ji par chef opposition ngaji be banno ko fate kulal L29 et L30 tagal de didon kayitaji jiti ton to présidence en duko e wonde ko est ce que be neldi ko kayitaji gongira e gong walla be neldi ko kayitaji ngona gong ko way wonde fof kanko gardido leydi Senegal Bachir Diomaye Faye en wayno neltirindi don kayitaji pour wiide wonde ko hawnay ko kambe assemblée pour ƴefta dum non ko dum no kadi ko dole de o jogi pour wawde salade ngal don kulal way wonde fof en wayno ko assemblée nationale to Senegal buri hewde kewendi ko kambe Pastef e be no noddita yobe gartu ko yaaci be jewto fate de kul ko fate yimne jaabe e lundi ko be kala be mbi wonde ko buri hewde de do kule ko walludu Ousmane Sonko belal mon candidat e woteji badoji hitan ujunaji didi e no gasse jene haburuji men cakitirden ko ton to Senegal hande on kanko maître Ousmane Ngom medi wonde ministre de l'intérieur ton to Senegal e der konguri di ƴefti tem non tagal ne jokkondiral makko hakkunde makko e Dakar actualité fe o holli sunare makko no fe tagal nde nani wonde ko maître Muntaka Tall dum non ko ton to Mali kanyum horu mum nangam ko difta o do sajon taw ko ene taka o do sajon ko kambe dadi Mali difti dum kanko maître Ousmane Ngom non o siftini no fe jokkondiral gongal kunde makko kanko maître Muntaka Tall o hali kadi wi wonde kambe ko mabbe medi wonde étudiant e même école hadima be wonde kambe ko mabbe avocat ji ton to baro de Dakar ko kanko maître Ousmane Ngom o ko alasa ko ope ko yaaci dum non kadi wani ko nangudu dum wana hunde jogordo beydude démocratie ton to Mali e kadi ko hunde ndi ganda yabude kuude inna maade
telaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jokkiterɗen habaruji men international ko jokkondire Mama Samba Diallo bisimilla. fedde daranide ɓeto weeyo kam e toɓoji rentini wonde nguleki ɓurtuki ma wadda ɗum koto lefol bange worgo leydi Mauritanie e mayirɗe ndeɗo yontere nyalawma alet paaɗo e nder hen fedde nde jertini kayitum fedde nde yaltini wonde yaraleje nguleki mawɗe ma mbatta ma waw yottade diwanuji hawdu sharqi hawdul garbi e diwan gorgol e diwan gidimaka diwan barakna e diwan asaba kadi ena tijja nguleki e degreji towɗi ɓurtuɗi saha de wonata tisubar ma waw addude joreki kelle nguleki mawɗe ko noon fedde nde tentini wonde e oɗo saha to bange gonka weeyo ka ena waɗi battinte bange cellal yimɓeɓe ha tenti noon wonande yimɓe lefɓe e yimɓe kadi liggotoɓe taw kadi liggoto koye boowal ala heɗawo haydara ɓen ɗon fof e oɗo saha na ndentoto fedde nde rentini no feewi kadi wasiyima nde yimɓeɓe mbawata kadi duumade e yarde ndiyam ngam wawde haɓade ɗomka e ɓornade comci ɗi ganduɗa ko comƴi lefɗi ko nonne kadi e comci jaaƴƴi taw kadi no mbaɗi kuloroji bawɗi helde bempeƴƴe nguleki ko nonne kadi fiilade walla murnade hunde e dow hoore muɗum e rentinde yaade nyalawma nangue hoore kar tuggude midi ha kadi 4h nde jomum tini e walla kadi santi e ɓandu muɗum no tampi no feewi ene wayno jiilaɗo yo tentin duumade e nder galleji yo yimɓe tentin coɓugol ndiyam walla kadi jogugol ndiyam e nder galleji ha e nokkuji liggorɗe mumen ɗum noon tan eɗen mbiya yo Allah waɗan en jaam faabo en e ndeɗo wempeƴere nguleki e oɗo saaha wurande ɗo e leydi Mauritanie. Mouhamed Samba, radio Jowol Sare, Asaba. Mama Samba Diallo a jarama. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗum woni komin joggonoon hande habaruji monɗon e ɗemgal Pulaar yen mbaali jaam on jarama ha janggo kadi on jarama. musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio Jowol Sare ko ɗo tonggui meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam.